kisal, ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ɓaawo en yettude Allah, kanko bajjo guduɓe mo alaa ɗimmo on, yetten mo no haana yettireede non, yetten mo haa o weltanoo en. Juuroɗen Nelaaɗo makko, sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko, e wondunooɓe e makko, e jokkunooɓe, e wondunooɓe e makko ɓen, e jokkitiiɓe ɗon haa howti en ɗoo hannde. Allah yurme ɓe fow, yurmede en fow, yaafo en, okkora en alijanna. Amin. Haray min ko mi innete ko Abdul Majid, ko mi jooɗiiɗo Bruxelles, ko mi jibinande la Guinée Conakry. Ko fottude min e sukaaɓe Laawol Kisal ɓen, min haldi waggol ɗi vidéoji ɗo. Wonaa bayaanaaji, ko vidéoji tun fii heyɗintingol haqqille piiji sertuɗi. Wonaa min jannde annde, wonaa jannde diina, ko psychologie e philosophie mi janngi la Guinée e Belgique ɗo. Haray yen fotti min e maɓɓe, min haldi waggol ɗo thèmeji seeɗa. Mawdu o mo tawata heewaaka yewteede ko telema ka meɗen enen fulɓe ɓen. En nanay chaque fois ɓe inna ko honno woni culture. Culture fulɓe ɓen, menen ko men fulɓe fina tawaaji amen ɗin. Kono sa joƴƴini buy a landike ɓe ko honno woni fina tawaaji maɓɓe ɗin, ɓe waawata définissande ma, ɓe waawata ma expliquande ko honno woni culture tigi tigi. A wi'ay ɓe ko honno woni culture fulɓe tun, ɓe addana ma exemple, ɓe addanta ma définition, ɓe wi'a wano na'i ɗin ko enen culture, wano no ɓirirten, ɗum fof ko exemple. Mais tigi tigi ko honɗum wiyetee fina tawa? Ko honɗum woni naamu? Ko honto ɗum fuɗɗi? Ko honɗum woni doole mum e tagaaɗo on? Yen anndi wondema wonaa enen tun mari culture. Jannguɓe buy tanti firugol ɗum, anndingol jamaa maɓɓe on ko woni culture, ko woni fina tawa. Notamment so yehi ka philosophe ɓe ɓen, hiɓe yewti ko woni culture. So yehi ka sociologue ɓe ɓen, hiɓe yewti ko woni culture. So darike ka psychologue ɓe ɓen, on taway kamɓe kadi no woodi ko ɓe yewti. E so en yewti yimɓe goo, no, mo bee no mari ko yewti e fii culture. Ɓe fof ɓe fottanaa huunde wootere. Ko ɗum holli wondema culture on ko huunde yaajunde, kono iwtiranɗaa nde wo, ka iwtiranɗaa huunde nden wo faamirɗaa nde. C'est-à-dire, no waawi wa élément marɗo quatre position, ka iwtirɗaa wo ko ɗon faamirta huunde nden. A waawataa nde faamude nde fof. Wiiɗo ma no faami fof wo, ta ɗaɓɓu e makko ganndal, sabu na neɗɗo waawataa faamude fof. Alla ko jonni fof ko wo ko kanko. Haray, enen kadi ɗo ɓay en faamaa fof ko ɓeru ko faamuɗen ko yewteten. Yen yewta ɗo ko wiyetee kon culture. Ko honɗum woni tigi tigi culture non jooni? Sen ndaari, wano woɓɓe goo no wi'irta wondema culture ko huunde nde tawata ko haqqille jamaa on, ko jamaa on fotti. Pullo on wi'i, naamu ko fina tawa on, ko o fini o tawi jamaa on fof no huuwude, ko ɗum woni culture. Portooɓe ɓen, ko ɓe fottani kon ko woni culture, ɓe ko ɓe fotti e mum, ko ɓe fottaaɓe fof, holli wondema ko piiji hawtaaɗi, hawtaaɗi ko jamaa on fof hawtiti, jogii kon ko ɗum woni culture, no ɓe haaldi, ɓe fotti, ɓe wuuriray non, no ɓe miijorta non, no ɓe gollodirta non, no ɓe yeeyirta non, no ɓe soodirta non, no ɓe ɗaɓɓirta ɗon nguure maɓɓe on, no ɓe jombinirta non, ko ɗum ɗon fof hawti ta inna culture. C'est-à-dire, culture ko mira njano mo tawata piiji buy no waɗa ton, piiji buy no ukkeede ton, piiji buy kadi waɗete ton. Wonaa ko culture, wonaa ko hatti, ko hitaande bee culture ɓeydoto. Haray ɗum ɗon ko ɗum woni culture son faami. Haray non min mi jogaaki monopole yewtugol ko woni culture, mi faala tun artirde haqqille men e ko honɗum woni culture. Ɗimmitel mum ko yewteten ɗo, ko anndingol jamaa on wondema piiji ɗin ka aduna ɗo no fecci pecce ɗiɗi, la nature, ko Alla tagi kon, e la culture, ko neɗɗo moƴƴini kon. Alla tagay, neɗɗo moƴƴina. Neɗɗo ko yo ƴettu piiji woodaaɗi ɗin, o moƴƴina goɗɗum. Si mi yimay, ko yo mi utilisu haala ka Alla tagi kan, mi yima. Si mi lesay dimbeeru, ko yo mi soppu leggal Alla ngal, nature on, mi moƴƴina non dimbeeru. Ko non woniri kadi si mi winday roman, maa mi winday poème, ko bindol ngol Alla tagani neɗɗo ngol mi ƴettata mi windira. Faami? Jooni kala ko neɗɗo moƴƴini ɓaawo ko Alla tagi kon, ko ɗum wiyetee culture. Ɗo mi sikki haray, so luggini haqqille ɗen, en waaway faamude, senndindiren ko honɗum woni culture e ko wonaa culture. En annday non jooni, si en feƴƴii yeeso, ko honɗum senndindiri culture neɗɗo on e culture jamaanu makko ngon. Culture neɗɗo on, neɗɗo kala no mari culture. Seede mum, enen fof ɓe ɓen en innay, min e kaari ko men neene gooto, kono na men neene noone gooto. C'est-à-dire mo kala e expérience de vie mum, e capacité intellectuelle mum. Ko non kadi culture makko on ko humi ko, ko o anndi kon, e ko o janngi kon, e ko o huuwi kon. Ko ɗii ɗoo hawtiti woni culture neɗɗo. Ɗum nanta portooɓe ɓen ɓe wiya kaari, il est cultivé. C'est-à-dire, il sait beaucoup de choses, il a beaucoup d'expérience. Hikkita ɗon culture collective on, culture jamaanu on tigi ngun. Neɗɗo kala ka jamaanu mum hino woodi ko tawi. Yen anndi wano Angleterre, kamɓe culture maɓɓe on, valan on ko ka gauche woni ka, ko ka droite. Ko direction droite. C'est-à-dire, sa selanay goɗɗo ko ñaamo yaarata ka ko nano. Ka maɓɓe ton, hino woodi namo maɓɓe. Wano hakkunde tun Belgique ɗo e Angleterre, différence no woodi. Parce que mo kala naamu ko hawta ko. Mi la waawi arde, mi daro, mina min ma culture, ko yo mi daro, ko yo mi selan goɗɗo nano, na yo mi sediran mo ñaamo. Kono, a taway a gaynoyta jama on ko ɗa wontiri, an kadi a taway ma tawtaɓe ka ɓe woni ɗon. E kadi ko yo jama on no doit anndude wondema naamu neɗɗo gooto no weli sansude ɗi si woni naamu jama fof. On faami? Neɗɗo gooto no weli sansude e ɗi jama. Haray ko wiyetee kon culture collective e culture individuelle, ko culture individuelle on hawtiti wonti culture collective. So tawi e nder culture individuel an no woodi piiji buy ko nandi e jamaa on, ko ɗum ɗon mi ɓurata expérimude e jamaa on, ko ɗum ɗon ɓurata duumaade, haray ko ɗum ɗon senndini ɗin ɗon ɗi ni. Jooni non, point tataɓo on, ko honɗum senndindiri ko wiyetee kon diina e culture? Diina, en wiino naane ko senndindiri culture on e nature on, ko kala ko iwri ka Allah tawa ko Allah waɗi, ko ɗum ko nature, kala ko neɗɗo moƴƴinani hoore makko ko culture. En anndi wonma diinaaji ɗin ko ɓuri diinaaji tati allayankooji ɗin, Annasaara e Alyahuuda e Lislaam, ko diina iwruɗi ka Allah. Donc en anndi neɗɗo maraa juuɗe modifiigol ton goɗɗum maa moƴƴin goɗɗum baka ton. Donc diina kan ko kala ko neɗɗo hooli, o huuwi. Woni chrétien jo, woni bouddhiste jo, woni païen jo, woni kala ko woni. Kala diina ko ko hooliɗaa, huuwuɗaa. Hay wi'ooɓe min mi alaa diina ɓen, ɓay ɓe hoolike tun ɓe alaa diina, ɓe huuway kadi ko mo alaa diina huuwata. Ɗum kadi wonanii ɓe diina. Ko ɗum waɗi Qur'aana wi'i ko ɓen ƴettuɓe mbeleeɗe mun ɗen waɗi diina. Ɓen kadi ko mbeleeɗe mun ɗen woni diina. Jooni, diina kan ko ko iwri e Allah, ko spirituel, no ɓuri temporel on. Ko diwi neɗɗo woni diina. Alors que culture ko ko neɗɗo on moƴƴinani hoore mum. Si mi anndi ko senndindiri diina kan e naamuuji ɗin, e finaa-tawaaji ɗin, e ko wiyetee kon culture, mi waaway lannditaade hoore am, mi lanndoo on lanndal gootal. Ko honɗum senndi ko ene, ko mi julɗo avant de mi wonde pullo, kaa ko mi pullo avant de mi wonde julɗo? Jooni non, haray vidéo men aray ɗon ka saayiiji aroyɗi, en waaway fuɗɗoraade jaabagol on question. Kono mi accidii mo e wonkiiji mon ɗin, mi accidii mo e haqqille mon ɗen, mo ɓen mon yo miijito ko o julɗo avant de o wonde pullo, kaa ko o pullo avant de o wonde julɗo. Hakkunde ɗin ɗon ɗiɗi, ko honɗum woni hoore ɗuma? Haray ma salam. Haray mo kala e men ta yejjutu du'anagol mawɓe mum ɓen e yiɗugol ɓeynguure mum nden. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.